Jom hiiremon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet garti yawɗo ñalawma altine no gasi jeenayi lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi no gasi nayyi addan ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗum noon titre uji men ɓurɗo mawnude ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ne wayno ko campagne électoral kanko hakkude makko kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ƴeewen kadi ko haalte oɗo saha joni surtout e kamɓe wonnoɓe candidat ji pour wonde vice président makko ƴeewen kadi banggue république ji kanko Donald Trump entretien mo wadde Fox News habaruji men international ma e nawa en to Venezuela woteji bannuɗe toon dimanche ɓennuɗo ene wayno ko kamɓe opposition koɓe saliɓe résultat ji ɗum noon leyɗele kewɗe leyɗele jeenayi deyaɓe Amérique latine ñaaguima woteji ɗi henna résultat ji yo ƴeewe holko woni hen gonga ma jaa toon kadi toon to Mali hono kamɓe gouvernement walla laamu Mali militaire gongu toon ɓe mbawi wadde communiqué hannde kamɓe koye ɓe keftini wonde ko ɓe dañi caɗele no fewi hakkude mabɓe e yimɓe wat boniyankoɓe toon to Mauritanie ne wayno ko toon to maayo Atlantique ɓalli puɗɗima humbude toon to puɗɗe gonɗe toon to Nouakchott ɗum noon ko ɓalli yimɓe batu walla laana ko juuno ko taw laana ka ummino ko toon ko Gambie ƴeeɓe yimɓe wonno ɓen yinnaɓe yaade toon to Europe kene wona temedde tati neɗɗo no gonno e kaɗon laana ɗum noon ma en ƴeewa dossier ko fate ɗum noon ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ko musidɗo mon Amadou Touré haalta e mon ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet jaam hiire mon an mbiɗen ni habaruji meɗen guiɗaɗen ko toon to États-Unis d' abord ko siftinde on ko tungnade communiqué jaltuɗe ñalawma hono kanko gouverneur mo Caroline du Nord biyeteɗo Roy Coupo en wayno o yaltini hoore makko e liste ɗiɗo candidat ji kanko Kamala Harris o fuɗɗinoma déjà haaldude mum pour goto men o ƴefta ɗum comme candidat ɗum noon andaka holko woni sababu muɗum kono e tungnade kadi konngol walla lettere mo windo wonde ko en wayno oɗo saaha wona saaha moƴƴo pour kanko hoore makko wona e ɗiɗo o liste ɓeɗon yimɓe o wi kadi mo faami wonde ko Kamala Harris ne jogui yimɓe hewɓe wonɓe liste ko goto men fof ne wawi joude rôle moƴƴo kono noon tan ko tuuma joni en wayno ko gueɗe kewɗe nani hen d' abord kanko yara ko duuɓi 60 ɗum noon kadi tawde Kamala Harris oɗo saaha dogani ko yimɓe ganduɗa ɓurɓe famɗude duuɓi ɗum no fof ne wawi wonde caɗele wonde kanko hoore makko woni vice président gueɗel gonguel ngel kadi ko toon to Caroline du Nord hono adjoint gouverneur o ko républicain donc ene huula wonde so tawi kanko woppi natti wonde gouverneur oɗon ko ma ardo oɗo état mo mbiyata kadi ko état rouge kañum hoore mum pour wonta gouverneur kadi hawnaki wayla programme uji kewɗi kamɓe démocrate ɓe jogui toon ɗum ɗo fof ko haaluji kalteɗi kono kanko rokkani desuji ɗi ko wayno ko wawi wonde foof kanko ɗo en biyeteɗo Roy Coupo o yaltini hoore makko e oɗo saaha hono kanko Josh Shapiro ene wayno ko kanko heddi hen kanko gouverneur mo Pennsylvania e sénateur Mark Kelly mo Arizona e gouverneur mo Minnesota biyeteɗo Tim Walz e kanko kadi gouverneur mo Kentucky biyeteɗo Andy Beshear e kanko kadi gonɗo secrétaire ɗiɗo ko fate transport biyeteɗo Petit Judge ɓeɗo fof ko yimɓe mo ganduɗa oɗo saaha joni hawnaki ma goto men damina ƴefte ɗum noon ko siftinde ɗon tan no campagne kanko Kamala Harris no wiiri ni ma yimɓeɓe gandu hol gonowo e mabɓe candidat vice président kanko Kamala Harris e campagne makko gueɗe baɗoje ko hawni ko addi jeeɗiɗi lewru août tungnade noɓe kaaliri ha hande toon to États-Unis hono kanko président Joe Biden wayno ko ñalli hande toon ko to Texas ɗum noon o ñalli ko librairie gonɗo toon Texas o foti toon ni e Andrew Young ɗum noon ko en wayno ko kanko président Joe Biden lawol makko toon hande ko wiide wonde ko omo ƴeewa waylude kala ko fati cour suprême ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa enne kanko président Joe Biden o wi hade makko nattude wonde président ɗum ko hunde nde o yiiɗi waylude hade makko oppude laamu tungnade kadi haalluji gum ɗen détails dokkaɗi ko fate kanko président Joe Biden ko yiiɗi wadde ko fate cour suprême d' abord ko ustude no foti duuɓi mo ganduɗa henne kamɓe cour suprême ɓe poti wonde toon te ɗum noon e wayno ko wonande ɓe ganduɗa cour suprême yimɓe muɗum juge gonɗi toon ɗi illa goto mabɓe maayi walla kañum hoore mum yaltini hoore mum ene wayno koɓe mbiya mandat mabɓe ko pour gurdam donc nde ɓe ƴefta nde ha nde ɓe natti wawde foof donc kanko président Joe Biden o yiiɗi ko ɗum ɗon waylo wona donc jomum so woni cour suprême
haalda tan ko duuɓi sappo e jeetati ɗum ko goo ɗiɗi ngel kadi ɓe jiiɗi omo yiɗi wadde ko wiyete amendement ɗum noon ko wayludde kamɓe ñaawore maɓɓe mbanno ko fati en surtout yen ɗaɓɓande de kanko Donald Trump wonno pour wiide wonde ko gueɗe ɗe o takka ɗe fof ko fati ñaawoje makko ko gueɗe ɗe ganduɗa o waɗi ɗum ko toon to maison blanche ɗum noon taw ko lamɗo o fotani ñaawire ɗum ɗon donc kamɓe cour suprême ne wayno ɓe dokkinamo ko wiyete immunité pour wiide wonde won gueɗe kala gueɗe ɗe waɗi ko wiyete officiel o fotani ñaawirede ɗum ɗon ɗum ɗon kadi wayno kanko président Joe Biden wi ɗum ɗo ko yiɗɓe wadde hen amendement ɓe mbayla ɗum ɗon ko jiida e ɗum kadi wayno ko kanko président Joe Biden wonko wi kadi e nder lettre mo windi o walla kayitaji ɗi windi toon wi wonde ko alay saago ɓe jogo e ko wiyete ene kuule ɗe ganduɗa enen ndeni netare mabɓe par ce que yiyama dumno ɓinɗo fof surtout won ñawoɓe wonɓe toon to cour suprême par ce que kanko biyeteɗo Clarence Thomas kanko biyeteɗo kadi Samuel Alito e woɗɓe kañumen koyemen tawa men dokka kaduji walla dokka won kalisaji won walla ne dokka tan won gueɗe ɗe ganduɗa ene poti kañum hoore mum habrude impôt ji de service impôt pour wiide keeɓi ɗeɗon gueɗe ɗum noon ko hunde nde ganduɗa so tawi neɗɗo rokkiɓe ɗeɗon gueɗe kadi ene wayno ko oɗon neɗɗo kadi ene jogui kawuji muɗum ñaweteɗi ɓe poti haalde ɗum guila ɓe garani eɓe kuccite oɗon ñaweteɗo ɗum ɗo fof ko mbiyata ko éthique ko wawi wonde fof ene wayno kanko président Joe Biden ɗum ɗo kadi ko hunde nde waɗata toon joni noon holno ɗum gasirta ko hawnaki kamɓe démocrate eɓe jogui kadi peeje maɓe ɗum mbawi dakkodirde républicain ji en wooda koɓe dokki ɓeɗen républicain ji wooda kadi ko républicain ji jaɓaniɓe ha ɗum yaara yeeso ɗum noon e tugnade kadi habruji gomriɗi to campagne makko kanko Kamala Harris oɗo waylo fof mo kanko président Joe Biden mo windi hande pour wiide wonde komo yiiɗi umunade ɗum way ɗum kadi ko hunde nafoore ma wallu kadi cour suprême to e gueɗe ɗe ganduɗa hen oɗo saa joni yimɓe fof nanggui cour suprême mo États-Unis ko yimɓe ñawata ñawore taw koye ñawore dow gonga ko wawi wonde fof ko ɗon ɓe jarata kanko président Joe Biden noon ene wayno ko wawi ɗiɗon changement ji hono kamɓe maison blanche ɓe guiɗi neldude ɗum d' abord détoji muɗum koye ex caggal muɗum ene wayno ko kanko président Joe Biden kanko hoore makko o huccite jayndiyankoɓe kanko hoore makko kadi o haali o rokki détoji ko fate ɗiɗon wayluji hande ruttitade campagne makko kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump ko waɗi fof kanko Donald Trump wawino hande joddade e Fox News ɗum noon wonko namde hen gueɗe ɗe ganduɗa hen partuɗe e Kamala Harris o wawi haalde hen hay sundo teyani o wi wonde ko Kamala Harris ko neɗɗo ko suka kadi ene wawi hawnaki ni henna yimɓe américain ji ɓuuri yidde ɗum o haali hen kadi o wi wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa Kamala Harris ne waɗanno haade mum wontude candidat ko gueɗe ne jalanno no fewi koye jalgol muɗum noon way kono kañum hoɗum ene jogui probléme haqqillaji o joni way lim ɗum ɗo fof ene wayno kadi ko kamɓe démocrate en eɓe kutorto kanko Donald Trump o wona neɗɗo jalowo ko tuminiɗo toujours ko sévère ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko campagne mabɓe ne hutoro ko jiida e ɗum ɗon ene wayno ko kanko ancien président Donald Trump o ari kadi o défendude hono JD Vance haalluji ɗi haali surtout nde on haali wi wonde ko won démocrate en to wonɓe toon to congrès ene wayno ko yimɓe ɓe ganda ɓe ngala sukaɓe ɗum ɗo fof noon ene wayno yimɓe mbawino wiide wonde ko kanko JD Vance o woni koye toñde o wi wonde ko yimɓe wonɓe toon ɓe ngala sukaɓe donc ɓe ngala sukaɓe fotani laamade ɗiɗon haalluji kadi surtout tawi o haalino hen haala kadi o haalino hen ministre transport o biyeteɗo Pete Buttigieg o haalino hen kadi on Kamala Harris ɗum ɗo fof ene wayno ko fuɗɗima addandemo caɗele kanko JD Vance kanko Donald Trump noon o wawi wonde ko JD Vance kalɗo ɗum o ko neɗɗo ɓurɗo yidde famille e kadi wona ɗum yiiɗi wiide tan ko wonde ko affaire famille no foti toppire donc haalluji ɗi o haaldi kanko Donald Trump tumnade haralay ko fate journalisme ene wayno ko ɓeydini JD Vance caɗele ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha joni hono kanko Kamala Harris guila o wonani candidate o jogorno hutorade pour tampide JD Vance ɗum noon ene wayno ko mo wawi addude foof oɗo saaha joni ko ɗum woni ko ɓen tampinirta JD Vance e surtout won haalluji kewɗi ɗi yaltini kadi haalluji ɗi henna ko gueɗe ɗe ganduɗa henna surtout henna haala hen contre police e surtout kadi ne haala hen ƴettoje contre kanko hoore makko Donald Trump ɗum ɗo fof koɓe hutortoɓe ɗum e campagne mabɓe kamɓe démocrate kamɓe démocrate e kadi kamɓe démocrate en surtout hen candidat ji ɗi fof pour wonde vice président kañum fof ɗum kutori oɗo saaha joni ko wiide wonde ko haalluji makko kanko JD Vance ɗum ko haalluji beññiɗi
beñidi ko neɗɗo mo wala haqqille haalata ɗum oɗo saha joni ɗo jarsen ɗo en wayno ko kanko Kamala Harris tugnadi kadi e sondage uji puɗɗiɗi yaltude ma en jalti ɗum détail muɗum janggo journal men janggo kono noon kala leyɗele ɗe ganduɗa enne no kulano ko leyɗele hawnaki républicain ma ɓurɗo ɓeddo hen doole et surtout kanko Donald Trump mo ɓuuri jogade toon ko wiyete en balle walla gagnade toon ɗum noon ko guile nde kanko président Joe Biden nde wonno candidat de ene Kamala Harris wayno ko soit heptimamo ɓe posi ɗon soit ɓuurimo ɗo on ɗo sa joni toɓɓe ma en gara détail muɗum ko fate ɗi ɗon sondage uji janggo habaruji men États-Unis cakkitoɗen ko fate we ɗum noon en wayno ko tuggi ñalawma hande altine ha yettinma janggo subaka hedde 5 du matin wonɓe lawol ko il faut ndena ɗon toɓoji ma kew toɓoji kadi ma continue tuggi alarba ha yettanma samedi kadi toɓoji ɗi mbawi wonde toɓoji kewɗi doole seeɗa ene wayno toon Californie cummu gongu toon ngu oɗo saha joni ɓe mbi sumike no ɓuura 1.5 kilométre carré ɗum noon ko cummu gonɗa oɗo saha joni ene wiya wonde ko cummu ɓuuri bonde ngu men ngu yiyede toon to Californie bon donc ɓe ndendini ɗo yarate ɗo ɓe ndendini ken wona 4,000 pompier taw ko yimɓe joguiɓe autoji ɓe ndendini ken wona 33 hélicoptère e 104 camion ngaji taw ko ɗiɗo fof ko baɗɗi ndiyam pour wawde habde nguɗon cummu noon ko cummu puɗɗingo guila ñande 22 juillet waɓe continue wawde habde hen ko e doole mabɓe no kotiri tugnade kadi habaruji gomiri toon to Californie habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Venezuela e tugnade kadi habaruji gumriɗi toon to BBC e radio France international fof hono woteji bannoɗi toon ñande dimanche ɓennuɗo ɗum noon ko hakkude makko kanko gardiɗo leydi Venezuela hono kanko Nicolas Maduro e kanko kadi gonɗo opposition biyeteɗo Edmundo Gonzalez ene wani woteji jaltuɗi ñande dimanche ɗi hollino hono surtout kamɓe gomo toppitiɗe rende ɗiɗon woteji ɓe mbino wonde ko Maduro dañi ken wona 51%. ɗum noon oɗon résultat ene wani ko kamɓe opposition ɓe calinoma ɗum ɗon ɓe kaalino kadi ɓe mbi caɗele kewɗe mbaɗi hen guy kew ko waɗi hen ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Maduro gila hanki dimanche donc jaam o haalino wi wonde ko woteji baɗɗi toon ɗi ene wayno koye doole gummiɗe caggal leydi jinno ko wadde kuddita leydi ndi e ɗum noon kadi ɗum ɗon marchani ɗum noon kanko Nicolas Maduro haali ɗum ko wawi wonde fof ene wayno opposition kañum hoore mum ya haalino guila henki wi wonde koko waɗata seppoji taw ko seppoji ɗi henno ko hollude wonde wasde weltade kadi ñagade résultat ji ɗi henno yo jaltu résultat ji woteji mabɓe noon en wayno ko wotirte toon ko machine aji donc so tawi machine aji ɗi henno gotama gasni no foti yaade e machine aji goɗɗi taw ko mbiyata ko résultat ji digitaux ji ene wayno ko ɗum woni ko kamɓe opposition ɓe jiiɗi ƴewtade oɗo saha joni ɗum e tugnade kabaruji gonɗi toon leyɗele jeenayyi taw ko Amérique latine ene jeeya hen Argentine Costa Rica Équateur Guatemala Panama Paraguay Pérou ene wonde République dominicaine e l'Uruguay kañumen koye men mbaɗi déclaration mbi wonde ko ene ñaagui hono gouvernement makko kanko Nicolas Maduro e yaltinna ɗiɗon résultat ji kadi jiya taw ko yimɓe kadi équipe gummotoɗo caggal leydi taw ko observateur uji mbawa wawde ƴewtade ɗiɗon résultat ji kanko gouvernement Maduro noon pour jabade ɗum ɗon kanko hoore makko wi ɗum ɗo ko nadde gueɗe ɗe ganduɗa henne wona gueɗe mumen ko mbiyata ingérence affaire étrangère ingérence ko mbiyata affaire uji mabɓe international donc tan caggal ɗeɗo leyɗele jeenayyi mbaɗi oɗon déclaration ɗum noon koɓe mbiyata ko mbaɗi koye batu taw koye organisation ɓe mbiyata état des américains OEA ene wayno ko kanko gouvernement makko kanko Nicolas Maduro e nder altine hannde o yamiri personnel makko diplomatique gonnoɗo e ɗiɗon leyɗele jeeɗiɗi e ɗen leyɗele jeenayyi yo gummoton ɗum noon ene wayno ko yimɓe mabɓe diplomate uji mabɓe keddi tan oɗo saha joni ko Équateur e Guatemala e ɗum noon kadi ene wayno ko kanko kadi Nicolas Maduro gouvernement makko yamiri ɗeɗo leyɗele fof ene wayno ko yimɓe muɗum yo jaltu leydi makko oɗo saha joni ene wayno ko yimɓe takkaɓe o kañumen ene jeeyano e wadɓe complot toon no Maduro wiiri yimɓe jeegomo taw ko yimɓe liggodiranoɓe e Maria Corina Machado ene wayno oɗo saha joni koko doguine naati ambassade Argentine gonɗo toon
gonɗo toon to Venezuela e ɗum noon e wayno ɓen jeehi toon guila mois de mars ko jiidaɗo ministére des affaires étrangères mo France e kañum kadi e secrétaire d' état mo Amérique kañumen koye men kolli fayre jogui oɗo saha joni sibabude ɗiɗo woteji baɗɗi toon ɗi kono kanko Anthony Blinken o haalino guila hanki woteji ɗi o wi wonde koɓe jogui fayre no fewi hawnaki ɗiɗo woteji jogorani yaltinde résultat gonga walla résultat kadi mo kamɓe Venezuela naɓe ɓe vooti moɓe cuuɓi pour yo ardu leydi mabɓe. Habaruji men international hande toon to Mali e tungnade kadi habaruji gumriɗi toon article gumriɗi toon to radio France international hono kamɓe gouvernement militaire gonɗo toon to Mali e nder communiqué moɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ko keftini wonde ko caɗele mbaɗino toon to Tinzawuten ɗum ɗon ko banggue funnague Mali e mbi wonde ko e nder ngoɗo wuuro kadi ko frontiére gonɗo hakkude frontiére mabɓe kamɓe Mali e Algérie e mbi wonde ko armée malienne wawi perdude toon yimɓe hewɓe ɗum noon kadi e yimɓeɓe kadi ne jeeya hen militaire uji taw ko yimɓe jeeyaɓe Wagner groupe Wagner e nder noɓe kalirni mbi wonde ko sibabude keneli ne kewi toon ko kamɓe yimɓe militaire uji jeeyaɓe rebelle en mbawi yande mabɓe toon e kadi mbawi kadi warde mabɓe yimɓe mbawi kadi bonnude matériel mabɓe kewɗo siftinde on toon ko kamɓe gouvernement Mali tuggine ɗum no waɗi nde ɓe mbawino wiide wonde ko oɗo saha joni en wayno ko ɓeɗon wadboniyankoɓe keeɓi ballal mumen ko ummade toon to Algérie donc ene wayno ko uure kadi nana continue wonde hakkude mabɓe kamɓe Mali e Algérie ko wawi wonde fof ene wayno ko ndeɗo haari waɗi ko ɗum noon ɓe mbirini ko coalition ko leyɗe ko pelle kewɗe ndendi ɗon ne jane mabɓe kamɓe militaire uji malinaɓe kamɓe Wagner en ɗum noon ne wayno ko oɗo saha joni noɓe mbirni communiqué no haalir ni wiya wonde ko yimɓe ɗiɗo taw ko yimɓe hohoɓe e groupe Wagner en mbarama e oɗo attaque ko wawi wonde fof ene wayno ko wawi wonde fof e tungnade kadi e neɗɗo goto ganduɗo américain surtout ganduɗo groupe Wagner en biyeteɗo John Letne o wi wonde ko haysinde wonde ko kamɓe malinaɓe e kamɓe surtout groupe Wagner en ɓe mbarama no fewi e surtout kadi ko wasdeɓe jogade karallagal ha ɓe mbawa tinde ɓeɗon gaara e mabɓe ɓeɗo waɗ boniyankoɓe bonandeji kewɗi mbaɗama o wi ɗum jogorani hadde hono kamɓe malinaɓe nattude hoolade wonde ko kamɓe groupe Wagner en maɓe continue wallude ɗumen e habde waɗ boniyankoɓe wonɓe toon to Mali toon to Afrique du Sud hono ko fedde wiyetede ANC ɗum noon ko fedde nde kanko Nelson Mandela o créino hono biyeteɗo Jacob Zuma ɗum noon ko neɗɗo gonnoɗo toon ko kañum arduno leydi ndi hen e kadi jeeno koye ardiɓe nde ɗon fedde kono noon e sababu no caɗele ɗe o dañodirno e nde ɗon fedde kanko hoore makko yaltino nde fedde nde o créi fedde wonde wiyetede ene wayno mbiyata ni fedde nde wiyete ko MK ko e nde ɗon fedde kadi nde o créi nde kañum hoore mum wawi no présentade wotoji e ɓen ɗo ɗi kañum dañi hen ni ken wiye 15% walla 15% e yimɓe 6 uji to assemblée nationale ko ɗum waɗi noon hannde e dental mabɓe kamɓe nde ɗon fedde ANC ɓe mbi wonde ko sibabude Jacob Zuma wonno koye nder fedde ANC e sibabude kadi kanko hoore makko o yalti e nde ɗon fedde o créi fedde wonde kene wona ne foɗodira e fedde ANC ɗum noon ko hunde nde ganduɗa on foti sanctionnede ɗum waɗi hannde officiellement ɓe jaltinimo e nde ɗon fedde kanko hoore makko noon Jacob Zuma gardinoɗo leydi ndi e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi o wi wonde ko haysindo o créi nde ɗon fedde kanko hoore makko koye fedde ANC o jeeno kono noon sibabude yimɓe heddiɓe ANC ardiɓe ANC no pamiri ɗum noon o wawa wonde o jeeya ANC taw kadi omo jogo fedde wonde nde ganduɗa en foɗodira ANC no ko fate e jonde siftinde on tan ANC e nder woteji ɓen ɗi dañani majorité simple donc waddi gouvernement koye pelle goɗɗe surtout rewde muɗum fedde wiyetede alliance démocratique donc nde ɗon fedde e kamɓe ANC e pelle goɗɗe mbawi wadde gouvernement gonɗo toon oɗo saha joni toon to Afrique du Sud toon to Sénégal e tugnadi kadi e habaruji gomiriɗi toon Seneweb hono kanko Bachir Diomaye Faye kanko premier ministre makko ɓe mbawi e nder journal bindaɗo ñande 25 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi 29 journal o kadi ne wayno ko haali hen hono kanko Bachir Diomaye Faye holko jogui kalis joni holko yoɓete holno foti o yoɓete oɗo saha joni jobdi makko ko million ngaji 4 temedde jeetati capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere e temedde tati e buɗɗiɗi ɗum ko franc CFA ndiɗon jobdi noon e tugnadi kadi journal on haalir ko jobdi ndi kanko ancien président Macky Sall kanko hoore makko dottuno ɗon pour wonande ardotoɓe leydi ndi
nder kadi article na haalirni hono kanko Bashir Diomaye Faye haalama hen no foti o jogino ko fati compte banque uji makko hade makko wonde président ko fati en hol galleji no foti o jogino hol terraingaji no foti o jogino ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa kanko Bashir Diomaye Faye hade makko laamade o haalini ni wi wonde ko kanko e Amadou Ba yoɓe ngar goto maɓe fof haala holko jogui hade mum nadde wonde président walla wonde gouvernement caggal muɗum kadi so tawi woni laamu hol gueɗe ɗe ganduɗa en ko tawne ande holko naate compte uji mum holko jogui ko fati kalisaji ɗum noon wayno ko ɗum fof kadi ko hunde nde ganduɗa weltini en hawno kamɓe parti mabɓe Pastef pour wiide wonde ko kanko Bashir Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko ene wayno ɓe dokki ko wiyete transparence par ce que ɓe kaali koɓe jogui ɓe kaali kadi no foti ɓe joɓete oɗo saha joni tugnade journal o no windiri cakkitoɗen habaruji men ko toon to Mauritanie tugnade kadi e Sahara mbi wonde ko ɓalli koccama toon to tufde gueece gonɗo toon to Nouakchott tugnade noɓe kaldi ni ko yimɓe kadi e gueɗe ɗe ganduɗa en ɓe yimɓe joguino e batoji men ene wayno bempeƴe maayo bempeƴe gueeji puɗɗima yaltinde ɗum toon to tufɗe mabɓe donc no ɓe mbirni ɓeɗo yimɓe kadi ko yimɓe jeenoɓe e kene wona temedde tati neɗɗo jolnoɓe toon e laana toon to Gambie pour yidde yaade toon to Europe laana ka kadi ɓe mbi no wawino wonde kene wona e gueeje kene wona balɗe jeeɗiɗi haade muɗum yuude toon to saraji tufɗe gonɗe toon to Nouakchott ɗum noon ko ñande 22 lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi bempeje gueeƴi Atlantique puɗɗima yaltinde ɗiɗon ɓalli warlade ɗum tufɗe takkeɗe toon to Nouakchott tugnade no ko article o windiri bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sahel ko ɗi kabaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftindon tan hannde ko altine nogas e jeenayyi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yen mbaalo jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama.